الأحمد أنوارا واصطفاهم من مكنون سره وجوهر علمه وضره ومعارف وأسرارا وحلاهم بحلية سنائه وحلل جماله وأضلعهم في السماء التوحيد أقمارا فاستداعت بأنوارهم الخلقية وسلكوا به من الدين طريقة وتبوعوا منه وطنا وقرارا وساروا للسالكين قيادة فلولاهم ما سلك من تلك السبل بنجاة فسبحان من خصهم بالحكمة والنور ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي من فيض بهره يقترفون ومن نوره يستمدون وعنه يورثون سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام سر الوجود وروح الوجود ونفس الوجود وعين الوجود وذات الوجود ووجود الوجود فإن وجود كل موجود متوقف على سبقية وجوده صلى الله عليه وسلم فإنه لولا وجوده صلى الله عليه وسلم ما خلق شيء من الأكوان ولا رحم شيء منه إفدرادي إن الله jom yummeede heewde huffitinde windere jumitoro tafore mum ñalawma ñaawooje jettoje ngoodi kono makko kanko jeyde binde lamɗo ñalawma darnde o ko on min ndewata ko on min balliggini en ñaaguimomo yo yawtin en pottingol e laabi makko hono ngol laawol ngol o newni e dow annabade makko e welɓe mo ko alda e tikkere alda e majjere amin en juuli e nulaaɗo allah mo jam e kise ngoni e mum gonɗo sirru goodal o woni ruhu goodal o woni fittandu goodal goodale ngoodi e dow goodal ina wonni ɗum hono on gonɗo goɗɗo duumotoɗo hañade duumare goɗɗo ko adiide goodale ina ngooda tagɗo konngol won o wiingol wongol woni ko ngol woni ko e oɗon woni woodi ko wonna heen woni ko waɗa woni ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to e ko ɗum wonde ko ɗum woni ko anda ko waɗi ɗum ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko ɗum woni ɓeydatamo wonde ko woni nattude ɗum wonde ko ɗum woni ustatamo wonde ko woni nde wonno ko kanko woni ko adiide ko woni ina wona ko woni ko waɗa woni natta wonoyde ko woni omo heddi wonde ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa taala bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en jetti Allah e yettode nde o yetti hoore makko ko adiide yettoɓe mo enen jettamo en jettani Allah yettuɓe Allah eɗen jettoje ɗe ɗi jettuno Allah haa ɓe dañi yettorade ɗum Allah nde wonno yettude Allah ene yettina Allah yettade yettiɓe Allah ene yettina Allah yettande Allah yettiɓe Allah ene yettina Allah ɗum noon e nder ɗeɗo jettoje fof en mbaɗi ɗum beele eɗen daña yettorade ɗum Allah ñalawma hande o noon min ngala haala mi haalani mi salminat bandiraɓe tan e juurade mumen nde wonno yewtere nde jogii ɗum ko ɓinena ko sehilam goto kala ene wawi lontade goɗɗo ɗum noon min guittat fof tan min fawa e juuɗe makko hande ko hawri koɗo fof ko haaloɓe hade mbiɗa ko radio wadde kala hen goto ene timma yewtere yonta amen o minen e hamme Amadou Ly en minen kay min ngala hen sa wi dono sampade en Abou Diogo en Mokhtar Dia en Ibrahima Seydou Dia en tan haala gasi kono alhamdoulillahi rabbil alamin en deftota ko ɗo ɓe ndewi ɗo kamɓe fotɓe ɓe duwanede en duwanimaɓe ɓen ɓe poɗɗen duwarade en duworimaɓe on mo duwa o tottate o en tottimo duwa o yo jabano en duworte ko sernaɓe men duwante ko wonɓe sababu o duworte ko jomiraɗo subhanahu wa taala hade ko kanko molate o danda ko kanko ñagate o rokka ko kanko hollate ko ɓurma humpitade ko mbiyamo aɗa haalanamo haaju maɗa o an aɗa woni majjuɗo gandi woni ko e majjere majjani majji ko majjuɗo gonɗo e majjere wi majjani mo majji noon wi ene majjita majjere o anda no majjere majjiri o majjita e majjere mo majjide e majjere majjani sabu majjere koko majjino gila haydara majjani nde ɗum tagaɗo to nden woni majjuɗo
ɗum noon en dutti fo e jungo Allah ɗum ko hen gueɗal limmiwal ngal ko habaru jayde rendini en ɗo hande e jaynirgol noon mataw ko jaynirgol nde wonno kala ko jaynuɗa jiɗɗa ko yo yaaj ko yaajata ko noon won jaajnowo won jaajnanteɗo won ko yaajnate ko hanki ko e ko hande ko e ko janggo ko hande noon nde wonno WhatsApp ene woodi Facebook ene woodi Twitter ene woodi yimɓe fof gonti jayliyankoɓe yimɓe fof gonti haaliyankoɓe yimɓe fof gonti yewtiyankoɓe gelo ngal wiide wonno gendiyankagal wonti ɓayre en haani moni kala fiito becce mum kono ñande mbaɗeɓe dawrama ha dañ ñolɗo e suudu mum sabu kuttiɗoga babba yara ko hiɓɓere waɗi ɗum wadde huude kala yo totte jeyɗo so woni gonga e ma aɗa yiɗi ɗum gollade mbaɗen no Alhaji ABDULAAY en mbaɗini no DAAKAA waɗini ndonoɗen haralleɓe waɓe no Ousmane Makali en waɓe no Hammeli en gara kebla en kala ko neɗɗo gollal ngal o ummani so alana ɗum gandal o darani gandu mum o yahata ko e wembere so majji o majjina yo Allah dandu en noon e majjere majjinore nde wonno anduɓe ko tato to banggue alliyankagal ɗum kam mi suusa haali ɗum saabu ko sernaɓe jooɗi ɗo minen komin pulariyankoɓe kono anduɓe ko tato gando danduɗo hoore mum dandi hono mum e gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum e gando mo ganduɗa o ko leptuɗo hoore mum lepti hono mum gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum omo andi no Allah wiiri omo wiira no Allah wiiri kono o waɗirta no Allah wiiri nanɗo no Allah wiiri ni waɗiri no Allah wiiri ni on kay daɗi kono kanko omo daɗani sabu o waɗirani no Allah wiiri ni Allah haaja kay asko makko haaja kay gandal makko kala ko addi to Allah to hade tan wona jogade yummo muyninɗo wona jogade baaba kay mawtaw ɗum ko ɓuri ɗum leptuɗo hoore mum lepti hono mum ko jiɗɗo marde martaba mum sabu somi haali ko mettata ko ABDULAAY te ko ɗum gonga mi wasan mo mi wasa ñamde jawdi makko ɗum noon yomi deƴƴu gonga o wona o deƴƴa no Allah wiiri ni o wirata no Allah wiiri ni o waɗirta no Allah wiiri ni o wiyani o waɗani o lepti hoore makko o lepti hono makko e tawa noon garnoɗo o e makko yiɗi ko andude holno Allah wiiri ni danduɗo hoore mum dandi hono mum o noon ko biɗo no Allah wiiri no Allah wiiri ni waɗiri no Allah wiiri ni omo yamiri no Allah wiiri ni omo waɗiri no Allah wiiri ni ndeɗo wiyande noon nde mbiyaten ko hen kabaru woni annabaɓe ɓe e less a ƴeewi ɓe mbayata kono jaydiyankoɓe saabu ɓe garno ko jaynude konngol Allah ngo annabaɓe annabi itta koye konngol anda habaru ɓe gona suufiyankoɓe kono kadi aɗa wawi ƴettude kadi koɓe suufiyankoɓe saabu sa wi suufa Ibrahima o Moussa ɗereji ɗi ɗerewol ngol windande nde bindol ngol ko konngol ngol ene wawi wonde noon e ɗemgal alliyankewol woni lisanul qudra walla wona lisanul haal te ko ngol jomiraɗo hutori saabu Allah ala foɗɗo wiyata mi waɗi wiyata ko wi hade min mbaɗi tawa ko mi wi annabi o kala nde ari wiyata ko Allah wi saɗa janto ko annabi o wi ko mbiyata ko annabi o wi wadde ko wiyete wi ha biɗo o anda ko wi nelaɗo o nelira ko ha on nelɗo e ɓen nelanaɓe ganda holko nelɗo neliri nelaɓe ɗum noon saɗa habru ko laaɓaɗa haal ko laaɓi kala ko rewata Allah kala ko jokkata en ɗa konngol ene bonna ko fetel wawa bonnude kono kadi ene fewda ko fetel wawa fewdude konngol ɓuri kural wawde woɗɗoyde ɗum noon enen fof
eɗen ñaago Allah ko waɗa ko ɗo barke seerenɓe men e waliyaɓe men e jinnaɓe men yo Allah fewnan en ɗum kala ko ene wona cheytani yo Allah duncan en ɗum Madina Gunaas noon holli aduna o de ko tuumeteɗen ko wodani e men kalɓe ko dandam dow to Mauritanie to ƴeri fof komin sokaɓe wiya komin raciste en min jiiɗa arabeɓe te neɗɗo wawa anje arabi wona julɗo wawa wonde bimi wawa anje arabi wona julɗo hade Qur'an mo julɗata ko arab hade nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko arabi seernaɓe men hono ko Abou Diop haali ko ɗo joni ɓura an o riwtani pularo kadi bonnani diine o wadde mataw wonde en nde fulɓe gonen julɓe parnoɗen pula ko kay fitani eɗen gañi neɗɗo goɗɗo eɗen ñaago Allah ɓe paamani ɓe leñol ngol paamanani leñol ngol paamani anduɓe leñol ngol yo Allah famminɓe beele ɓe paamodira e leñol ngol hade men ñaagade Allah noon yo woɗɓe paamen yo Allah rokku en yettede paamodire yo Allah rokku en yettede paamu guddirtumi kongolam ko en darima en jaari Madina Gunaas en jaarani Madina Gunaas jaarɓe ɓe Madina Gunaas ene wawi ko yimɓe Madina Gunaas gari e Madina Gunaas ɓe tawi en ɗam maɓɓe Madina Gunaas holmo ɓe jaranta Madina Gunaas ɓe jaranta Madina Gunaas ko ɓeɓe tawi ɗo e Madina Gunaas kono noon ndenoɗen hade meɗen wadde Madina Gunaas e nder Kunnas min mbawa woppirde ɗum nattirde waade no waano walla wasata nattirde waade no waano yo taw ko enen pimi e pimle meɗen nde ko weeyata ko e jamanu he e ko yooɗata ko e jamanu he yo taw en jiyani ɗum jiyen ko addi en koɗo tinnude wonɗo neɗɗo ene jooɗo sikka ko wonno ko ene woni hen taw dini ɗon tinani tawa dini ɗon tinani wonko meroto Madina Gunaas kalmi ko dadam dow wonko meroto Madina sena naata Madina rewrata koye ɓi Madina yo on ɓi Madina noon reeno wonde bamum aawa gawri kañum soña saaña nentoɗen jarrabuji aduna ɗi ne keewi welo welo aduna o ne heewi laamu aduna ngu ene weli ko noon jimowo o wino anna nafsu tatma'u fi dunya wa qad alam anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'u ba'da al-mawt yaskunuha illa allati kana qabla al-mawt yabniha fa in banaha bi khayrin taba maskanaha wa in banaha bi sharrin fa khaba baniha laamuji nan Fuuta seyɗane enen ñanta fasikeji ne jakino seyɗaneji ne komta ko mawɓe ɓe goppiɓe hoɗo yo Allah renan en ɗum beele ɓooyen ɗuwade e barkeji maɓɓe koɓe goppiri en ko yo Allah rokku en pille e selɓe e hattan no ndenirɗen ɗum woto ko fuutata fuutu en woto ko homtata homtu en yo Allah ittane en e ɓerɗe meɗen anjeya ñande o waɗana en jiide e yiɗande woto Allah hollu en koye men yo Allah hollu en hoore mum woto Allah andine koye men yo Allah andine hoore mum yo Allah dandu en kala ko kulɗen
e kala ko en ganda ko mbawɗen hedde koye menen mbawa heedande koye menen ko yo Allah heedane hen yo Allah rokku en yiɗodirde sibo Allah e wondude sibo Allah e wurdude sibo Allah e rende oɗo wuro Allah beele janggo kala meɗen duccino e Allah aɗa naata e nder weliyo Allah hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ligade uro meden yara es